ceerno men ceerno Abdourahmane arɗo fulɓe e yewtere ma nde feewi yooɗi machallahu a haali gila fuɗɗode ha ɗo gasi kala ko yawiti e juma e nden enen en tongat tan haysi communauté aji jowi calminen masalan khalifa o ceerno men ceerno Mouhamadou Maoul Aynayni Sow mo ganduɗa kanko woni khalifa o kanko woni mo ganduɗa kanko noddinde e ñalande mo ganduɗa masha Allahu kanko wiyete Mouhamadou Maoul Aynayni ko kanko woni ceerno Sakalayni mbo walla mbo jingana remi ayni yo kala garɗo mbo yiɗi laamu den ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓoyna ɗum yeeso dental ngal en calmina porte parole makko o ceerno Ibrahima eɗen calmina hoɓɓe ɓe fof noon tengti imiɓe ɓe Sine Saloum eɗen gandi laat menge ceerno arɗo fulɓe ko toon jiya kono laat menge toon Hammadou Paté Sira Sow kadi ko toon jiya woni saare Abdoulaye Debo ina wayno ari gila nane toon salto o yide ceerno mbo wonde ceerno Alassane Sall o bismama toon kono ha joni eɗen ɗum bismo ɗo kanko Hammadou Paté Sira Sow mbo ganduɗa enen fof eɗen nodda daiman en mbiya julɓe ngare ñaganoɗen Hammadou Paté Sira o lomtima yimɓe hewɓe kala gacce fof mo sura ɓe noddina nden ñaagoɗen e hakkude noddinandu ndu yo Allah yoɓ kala tampuɗo he suudu Allah kala tampuɗo e daara Allah kala tampuɗo e miskino Allah kala tampuɗo he dennangal ko waɗete he nder julɓe he e ɓesguji he e leydi ndi en niyoɗen e noddinandu ndu yo Allah artir jaam e leydi he yo ko taari leydi ndi tengti leydi Mali Niger e Burkina Faso ha yettoyo leydi men Iran yo leyɗele julɓe fof to mbawi wonde yo Allah artir jaam e barke nde ñalande hande saabu ɗo ko waliyaɓe leliɗo ceerno Mouhamadou Ali Sow kam yahanno ɗo koyɗe walla o watɗo pucci ɗo ha Nimsat to Cheikh Sadou Abehi radiallahu taala anhu o ƴoogi toon o nokki toon ko heewi addi hande ɗe barke goni ɗo eyyi mbiɗen ɗen calmina Hammadou Paté Sira mo ganduɗa on nani ceerno ko haali ko juma oɗo o waɗi hen dokkal manggal woni gollal manggal o jokkiti juma o walli ha yettiɗo hande nden so ari o arde masalan ceerno Alassane Sall min gardino ɗo gammo rowanine kay min he mabɓe siko Allah ɗum hollata ɓe batti hakkil e galle he no bete ɗen ñaago Allah yo Allah okkuɓe koɓe jiiɗi ko e nder leydi he caggal leydi he kala koɓe joni yo Allah newnan ɓe ɗum bijahi rasul sallallahu alayhi wa sallam eyyi ɗen calmina kadi masalan docteur Macoumba Diouf kankone mbo he lawol mataw mbo ara on majjaka kankone darde makko masa Allahu he galle he toon yo gaay fof wiyama hay bis momin gaddi o kanko luwimbo en calmina Malick Ba to cikkat o arde délégation mawɗo ceerno Malick Ba a salminama ande dendagal délégation ma ha délégation kaw Gorgui Diallo ko Malick Sarr ko Gambi o arde délégation mawɗo otoji 5 walla 6 machallah o ardi nden kaw Gorgui a salminama kaw men Alaji Amadou Ado mi anda ɗo tolni kono machallah mbo he lawol nden dal ceerno wiyama ko 2h15 juulete danaka waktu koko yetti te hoɓɓe ɓe ko poɗɓe totte konngol joni enen mbawɗen tan ko wiide yo Allah jaab ko ñaaga ko aroɓe ngara he jaam kota e jaam yo Allah masalan ɓoynu khalifa o yeeso dental ngal eyyi wiyama noon waɗi helifaɓe arɓe hoɓɓe arɓe kala bawɗo lubra seeseje eyyi hoɓɓe ɓe waɗi arɓe ɓe ganduɗa yo balle e seeseje jooɗo inchallahu taala almami ka anne a salminama an woni masalan jungo fulɓe an woni nantini jayede fulɓe aɗa duwane kala ɗo fulagu noddi walla kala ɗo yini noddi aɗa tawe ɗon
e ane Hammad Palsira e yaadiɓe moon nden dal min Ibrahima Samba Bane en tant que ceerno Samba Ba Karang minne komi délégation mino salmina ceerno no feewi o tuma hanki tawmi no kololi Séri Kounda kono mbimi ñalani daɗata kam inchallahu taala lumbumi Karang mi rewani gallam bom garmi directe nden ƴettowo micro o nden wawi ƴettude ceerno hande ta o ɓurata yaade inchallahu taala